Bismillah mon bandiraɓe kala mon jiɗɗo werlade hen konngol e ngoɗo salminan kokuri ko international mi wiya ɗum bisimilla muɗum min calmini on noon mi calmini ceerno Ousmane min mbaydi yiidem emin mbiyam bisimilla ɓinguel leñol so won mon jiɗɗo werlade hen konngol emin mbiya ɗum bisimilla muɗum on calmini on Diouf a salminama sohna Binta Ba bisimilla ma ɓe balɗe ɗe ina tan probléme réseau wallahi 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 mi weltima mi nani erango eriɗa e ndiyam ɗam mi ɓeyda hen konngol gotol hay so seytane walla fitinande nangguma sa yari ndiyam ma waɗi amomi e yesso ma tan Allah heewi ko riwandema seytane wallahi wallahi on jarama a jarama ɗum noon sohna Binta Ba jarama bandiraɓe so won mon jiɗɗo werlade hen famille an ala ko jiɗɗa haalde hen e musidɗo meɗen Djibi Dia kañum kadi abbitima e ɓoggol eɗen mbiya ɗum bisimilla radio Kokori ko international bisimilla ceerno Bachir Baro jamiri ceerno a hiire jaam denɗi eyyi mi salmini mi juurim mi salmini hettiyankoɓe arde Kokori bisimilla ma min noon batti ndiyam ko namdal tan joguimi batti ndiyam woɗi tan en général so woni yimɓe so pini subaka mi ƴetta dihal juppa damal galle hol ɓuural gongal hen ɗum ɗon hay ɓuural gotal ala hen ala ɗo winda e deftere wona sharia wona haydara ko aadaji yimɓe tan ɗum waɗi hen saaji ɓe pina ɓe dufa ndiyam ɓe mbiyata ko sowon ngal ɗon yo Allah ɓuumnu ñalawma o ɓumnirɗam ɗo ndiyam ko noonne kadi bandiraɓe ɓene kadi so tawi wi ene ɗanno joom suudu ma walla mawne walla miñe walla goto moɓe gal to ndiyam e caggal ma beele yo Allah ɗo ɓumna lawol ngol eyyi ɗum ɗon kam ko aadaji tan kono wona ene winda wona ne adda baraji wona kadi ene nafa ko wiya ko wiya so tawi a yuppi ɗum ma Allah ɓumno ñalawma wona gonga eyi ko wiyama kadi so tawi a yeehi kadi ma Allah artir wona gonga kono noon ko aada tan mo yimɓe jogui ha jeehi ɗo gowɗini ɗum koko bida ko baɗeteɗo ɗo waɗi ɗum caggalam ha ode tan duwono moƴƴere e kono noon ndiyam juppaɗam caggal walla juppaɗam demal suudu walla juppaɗam e bitik ne nafata yimɓe ne mbiyata ko so tawi baɗane mbaɗama ɗon sa yuppi hen ndiyam gasi wonno wiya ko ndiyam ɗaɓɓinta kala ko wonno ɗon e tuuni ma ndiyam ɗam tawi so neɗɗo ari taari demal suudu ma sa yuppi ɗon ndiyam wiyata ko ma nattu ko woni ɗon ala ɗo winda e bindol ala ɗo winda e sharia e hay nokkude kadi windaka eyo miyo même ko so tawi a wisi e demal suudu ma keeɗa ko tulminde suudu sa wi a yaɓɓi a ndiri paɗe sarenaki paɗe ɗe fof addata leydi kecciri juppa e nder suudu maɗa min kam ko ɗum ni ɓurmi yiide ko wawde tulminde saabu nokku forti yorde o yonat tan saabu ndiyam foti wonde ɗo ɗo lawƴeteɗo ɗo joñeteɗo ɗum ko banggue foti wonde wona arde ha e damal suudu aɗa juppa hen ndiyam aɗa sikka ɗum on ko wawi nafdema hay hunde nafata lorlata sa waɗi nafatama sa woppete kadi lorlatama ɗum noon min mbima a jarama hampode min calmini noon sohna Thiam kankone kadi o hati ɓoggol ngol eɗen mbiyam bisimilla makko Kokori ko international bandiraɓe so jiɗɗon ɓeydude hen ceerno Yaya eyi bisimilla ma ceerno ala bisimilla aɗa anndi wonno ko jajaɓe goni daboroɓe goni fumtoɓe yimɓe ɓe bisimilla kamɓe tan ni aɗa mbiya yimɓe ƴettu ndiyam ne mbaɗa e galleji men hayda no wirini tan no ceerno wirini tan honno ko kamɓe goni wiyoɓe yimɓe ɓe yo mbaɗa ɓe funere ɓe keeɓa kakaje so kadi natti nadde hen ɓe mbiɗumen haydara alano hen no wirni tan ceerno wirni tan ko noon ndiyam kam ko Allah haalduma alquran o jahanamin ko bise haji gandanɗo hono Allah wi min mbaɗi ndiyam nder ndiyam min mbaɗi hen kala ko wuuri kala ko moƴƴi ko wuuri ayi ndiyam ne heewi fayida ne heewi cellal kadi ne heewi baraji no ceerno wini Arabie Saoudite nanade o essence ɓuri werde e ndiyam sa ƴeewi oɗum ndiyam ne heewi e cellal ne moƴƴi harmani ndiyam bonetake ɗum kam wonti han gati traiteur ndiyam ko gaspillage an kam ko Allah haalni wi ko ɓeɗon bonnoɓe ɓe jeeɓen ko péché jaato wiya péché ba wonande noon bawde wonde foof so ndiyam so ñamde so comcol kala koɗo exagération rewi kala ko ɓurtina taw ko nde bonna hay sinno ko maayo ne heewi maayo haysa wiyama yaha salligo e maayo ɗum kam toñam ko sukaɓe no subalɓe ɓe kam kimiran ko puƴƴinade no jalta kono ndiyam sa wiyama ya salligine hay soko maayo jinda mbiɗa ko ya salligine taw a bonnani ndiyam ɗum noon mi ala ko ɓeydi men ceerno mbeɗa andi ko a haali ko fonna ko haali ko fof
kono ndiyam kam ko hunde heewde fayde heewi cellal heewi baraji kadi ala ko wawi wadde ɗum han distribsité e aduna o kadi kala kadi uftotoɗo ha kadi jaafoɗon onon wanniraɓe rewɓe sono ɓufa ko bonni ndiyam kadi ko bonni ndiyam na hen jaafoɗon noon wona ɓiddetonde e ko wala hebde nder douche te ñuppa ndiyam tan won jooɗi ɓe aduna hannde o ngala ko ndiyam ngala ɗum ha tenki kadi e eau potable ndiyam gandanɗa hoorema kewngal cellal ko waɗani hirɗani ala ko nden ɗum kadi ne manque aduna feewi ɗum noon kala kone neɗɗo waɗa so ñamde kadi somo ñaama hoto bonnu hoto weddo hoto ɓurti yo ñam ko hakkili ko o miijo innama aade mbaɗono makko wonɗo woni e aduna he ala ko jogui ko ala ɗum ha tenke men enen wonde laddigaɓe noon gestion ndiyam ko gestion ko Allah haali ɗum ko diine islam kadi ko réalité ji men hande kolli ɗum hay sen mbi en jaɓani walla en jani ko diine o haali kam eɗen nana ñande fof kam yimɓe ne mbiye ma yiiɗo ko mal nutrition en ɓe ko manque de ndiyam en ɓe ko manque de ñaamɗe ɓe mba ko manque won miskineɓe Allah ɓe ñaani ko dañi ko neɗɗo o dañi ko kadi bonande moƴƴani tan wawde wonde fof moƴƴani ha tengti ganduɗa hoore ma e nemaji Allah mo addani yimɓe en coodani e dara ko Allah wi men ndehe jaare en ƴeewi zamzam no ummori ni guila annabi Ismaila no ari nde nde ba makko ganduɗa annabi Ibrahima accimo ɗo Makka ɗo kanko tan e yummakko yumen Hajira jooɗi ɗon ne jaaha hakkude Safa e Marwa ene yiiɗo ko ñaami ne yiilo hunde no woni hakkude montagne ji do Allah neli malayka o yetti ko wirgom tan umminoɓe jurhumen ne garanno ɓe jour hum ɓe gummi ñama on noon ndiyam ko ɗon agriculture source agriculture ko ɗon kadi ayi agriculture animaux ji ko hen baali ko hen ñamata haggete so huuɗo ari ko ndiyam gandanɗo hoore ma ko ndiyam yarnata ɗum mbiyetema leɗɗe jah ayi ɓen ngari mbadde makko contrat nde min waɗɗo jooɗo e ma emin mballuma min dokkuma ñamde emin kutoro ndiyam ɗam ayi en gandi ndiyam wona bolle kuyɗe zamzam nan ɗon ko haala e barke ndiyam zamzam no heewi ha maƴ sa yari hen a lootime affaire a waɗi to hoore ma ne heewi baraji ne moƴƴi ɗe safo ko heewi ɗum kam wonno jajaɓe ala ko mbawi mbawa sowona kadi ko wiɗete jeeye zamzam kono zamzam kam c'est gratuit o hangi nan ɗon ɗum kam ko sirru mi bonna bisma zamzam ko en yamira ne moƴƴi e aussi sa yari hen ƴetta kadi moma e hoorema en safra safruji kewɗi e wattidade tan pour wiide tan ko ndiyam ko kañum woni source fof gurdam fof aduna neɗɗo ko hen yarata leydi yarna ɗum leydi so yarnama leydi so yarnama leɗɗe fuɗa hen fruit ji fuɗa hen ɗe yimɓe ñaama donc ɗum ɗo fof ko ganduɗa ma ko nemaji adde yimɓe ko Allah hokki yimɓe e c'est gratuit ɗum noon kala kadi Allah hokkum yettirɗum Allah kadi toɗɗiɗa ɗum ha ɗum bonande moƴƴani bonande noon no mbirani ko fannuji fof so ñamde so yarde so ndiyam ko fannu mbaɗon kala kono ɓurtina moƴƴani ɗum ɗon kadi ko seeda e naata ɗon ko arrogance kadi woni ɗon ko mawni yo Allah dandu men hen no ceerno Yaya mbiɗa mi rusuɗo mi samnimo e yimno tan jubbude hen seeɗa mbeɗa andi a haali ko fonno haali ko fof ala wonko jirmi namdede mi haali lamɗam ne lamɗam mi famani lamɗam nafoore lamɗam eyyi mbimi ko lamɗam ne Allah ne waɗani ɗum yimɓe ɓuuri wonde moychere aduna he fof eyo ko gueɗe ɗe ganduɗa so tawi yimɓe ngalano e aduna mumen woda ko ngakki hol nafoore lamɗam Allah lamɗam kam mi accani ɗum jajaɓe ko ɓen goni defante ɓe andi ɗumi goni fof koɓe defraɓe maaruji mabɓe waɗa lamɗam lamɗam kam ɓuuri hewde yam tawi ko banggue geeƴɗo ceerno yaɗan jaggimi ɗo ko banggue geecci ɗo eyi ɗum noon kadi ko ɗum fof jeeyato e nemaji Allah ma o eyyi ala ni mbimi banggue lamɗam mbimi ko nafoore lamɗam eyyi ala mbimi ko lamɗam no wayi hewde nafoore ni aɗa andi ala ñamri fof ndi waɗetake lamɗam so waɗaka tan tekmat
kono noon lanɗam ɗam fayida ni fof ko noon butel o wayri wonde moins cher ɗum ɗo sac o ko noonne kadi ndiyam ɗam wayi wonde moins cher mbimi so tubakoɓe kemno ɗam ɗo lamɗam eɓe gandi eɓe mbawi yeyde ɗam ko seeri ko seeri ko seeri aduna o ɓittanno hamnotono so ndiyam ɗam ne kadi wattano ko butillaji no pétrole ni ma won ma eɓe jaradi ko ɗum wonno toɓɓere nde mi faami on jarama ɗum ɗon wadde mi hettindora eyyi moƴƴi a jarama no fewi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe oɗo ko musidɗo men Bachirou Bara so wonmo jiɗɗo werlade hen konngol kadi jiɗɗo ɓeydude min mbiya ɗum bisimilla muɗum ewa e nde ɗo yewtere Kokoriko international eyyi bisimilla maɗa Ousmane mi salminima mi juurima mi yewtima ko compitam bonno wallahi wallahi mi wayri natude wallahi ne woodi kay a jaajima wallahi ko mawɗum mi suwa taw ɓuuram ɗo ene ɓaɗa jaam noon mawɗum ɗum noon salminanami noddima téléphone ma Sénégal ala feƴƴude ala mi yahani taw koye ceerno min kami komi tarduɗo ha kalɗi tan kalden so Allah jaaɓi oto Baro e Aissata Niang jande ɗo ma en kal ɗum caggal so Allah jaaɓi inchallah moƴƴi inchallah noon toɓɓere no waɗi fayida ndiyam kay eɗen anndi wawa wurde ɓaw ndiyam ɗum noon ko Allah waɗiri noon kadi hay aduna o kadi koye hoore ndiyam ɗa woni bon ko ndiyam ɗan kadi ɓuuri heewde ni e leydi ndi so ƴeewi e jikkuji fulɓe kala kaɓe yehi ɓe hoɗi tawi koye dande ndiyam ɓe hoɗata ɗum no jeeya e fulɓe ko anndanɗa hoorema kala kaɓe iwayno e leydi ɓe yaha ɓe hoɗoya si ɓe koye dande ndiyam tan ɓe wawata hoɗde kamɓe kan nde wonno koɓe aynaɓe koɓe yimɓe jonganɗe ɓe hoɗata ka ndiyam ala ɗum noon ceerno Ousmane koye ɓoggol ma ngol ɓoccitaki bisimilla eyyi wano kono koko moma o ko deƴƴini wanna walla ka dartinɗo eyyi komi dartinɗo min mi salmini mi juurima moƴƴi ɓi noon ɓeyde ko eyyi a jarama no fewi marhaba ɗum noon bandiraɓe tedduɓe heɗotoɓe radio Kokoriko so won mon jiɗɗo werlade hen konngol seeɗa ene moƴƴi so wonno wayi bisimilla moɗon en calmini ɓa sikka musidɗo men ceerno Nima Thioune en mbayri yiidemo kanko kadi en coɗimo ɗo ene ɓoggol he eɗen mbiyamo kadi bisimilla makko e radio Kokoriko international en calmini bandiraɓe arɓe ɗo ɓe foof kadi emin mbiyon bisimilla mo tan kala jiɗɗo werlade hunde seeɗa e gurdam ndiyam e nafoore muɗum emin mbiya ɗum bisimilla muɗum e radio Kokoriko international on calminama on juurama